ɓe mbiyata ko eɓe caboto laamu makki ɓe ganda ɗo aduna o yarata ɗo maɓe jooɗo ɓe mbiya wonde ne mbaɗen grève ha aduna fotini ɓe mbaɗi grève ɓe jooɗo kadi ɓe mbiya laamu saabi Allah min natti wadde grève neɗɗo tampina hoore mum joni mbaggu ngu neɗɗo tiiɗi fof ko kañum tirtanto hoore mum taw wiya ko woto hum wallahi joni mo jiiɗani tira mbaggu fof wattu tira so ɓiye natti nanandema woppu yaha so debbo ma woppude natti nanandema woppu yaha ma artu hay koye ɗem wallahi sabu ko soynoto ko image uji ɗi yiyata ɗi a faami ko montage uji tan woda ɓe cikkaten ɗo aduna wona ɗon woni aduna o woni koye banggue goɗɗo sabu won tamɓe aduna o e juuɗe muɗum ene jogui aduna o kañumen mbaɗata dirigé aduna faami ɓen noon wona neɗɗo kala tan jogui